jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiitende Keerol e nder ngesa nde musidɗo Idriis Alfaa so wi joni garteten koye gartal kodde e nder leydi Mauritanie caggal nde jiiɗen nde kodde nani lamɗo keso hono minhu wi Mauritanie naɓe kala ɗo mbawi wonde e ɗumde babaɗo men nde yo bindito ɗum waɗi kodde winditi ha heeɓi kayitaji mum Mauritanie o felliti noon artude leydi makko noon koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi gartal makko e leydi Mauritanie kodde salmini arɓe ɓe foof o bismi hesɓe tawduɓe ɓe e golle ɗe o siftini fandare mabɓe ɓurde tengtude miijo kodde ko rentinde ɓiɓɓe leydi Mauritanie foof e eɓɓo woto omo yenana leydi wawa ɓamtade gaga gota ko ɓeti mum omo andi hay leñol gotol wawa yaade woppa konngol ngol ko ɗum addanimo erade fulɓe hardineji jolfuɓe safalɓe e soninkoɓe nde tawratamo e miijo makko nde ɓe dardoto gam sinude eɓɓo ngo inniri gotago Mauritanie naɓe caggal nde min ko heeɓi laamu o eri ɓiɓɓe Mauritanie naɓe yaltunoɓe leydi ndi nde gartata e leydi mumen o ɗaɓɓiri moni kala nde addata ballal mum gam matade leydi ndi Mauritanie naɓe hewɓe nooti e noddadu ndu kodde jeeya koye adiɓe notade e noddadu ndu nde kodde arti Mauritanie o adi ko uddidde gollorgal makko keeringal o darni société mbaylowo gueɗe ndeemateɗe leydi ndi o darno usine makko e falde Dande Maayo nde tawno ko toon ɓuuri hewde ndema kodde soodi machine ngaji duttoji maaro ceerda maaro cewko ko e ɓurto ko hen fedde foof loowe e sakuji no keeri o soodi machine ngaji duttoji gawri mbatta ɗum condi ɗande lamdi condi ndi woni hen waɗe paquet aji ɓudde tawa ko noon yeeyirte kodde ƴefti golloroɓe tawa keedi tan koye yerwade ina jerwo cakiri lacciri e karaw hen gueɗel foof waɗe paquet aji keeriɗi sañoji e gueɗe keddotoɗe ɗe yimɓe ñamataɓe mbayle mbatte ñamele jawdi gila e rakkal ha e gueɗe goɗɗe jamneteɗe tawa kadi ko nende kala ko remete leydi ndi kodde fewjani ɗum feere nde ina wayla ɗum walla ina ŋarɗina ɗum ha weeɓa hutorade weela ñamde Mauritanie naɓe hewɓe mbatti ñamde ndemanteeri leydi mumen hewɓe cetti hen gartam mawɗam gila e cellal ɓalli mumen ha kisnal ngaluji mumen ko kodde en jeeyata ko ɓuuri werde laabi sappo e ko jiggoyte caggal leydi ko ete yimɓeɓe ene gandi ɗo ɗum rema holno ɗum remira e holno ɗum fewnira ko kodde yeeyata ko hay produit chimique goto ɓeydaka hen foof koko laaɓi koko seni remoɓe kodde gollodirta ɓe jiiti koye mumen e ndema ka no fewi kala ko neɗɗo remi so itti hen ko sohli gam guura makko ko heddi ko o nawa usine kodde o yeeya ɗum coggu moƴƴu o daña hen ko humtiri haajuji makko goɗɗi kodde ƴefti yimɓe hewɓe ina gollo e usine mum guila e rewɓe ha e worɓe goto foof so lewru maayi heɓɓa jobdi mum faggudu ndu woni e yiilade nokku o foof wurti nde damal uddita wonande kala ɓiɗɗo Mauritanie najo jiɗɗo jeeyede e ƴamoɓe lefol laamu leydi ndi yo fewnitano ɗum kodde sosi landa mum dawrugol ɓe inniri gotago Mauritanie o noddi dendagal ɓesgu Mauritanie ko alda e paltor rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ɓaleɓe woɗeɓe
fof noori e noddango makko koddo holliri ɓe eɓɓo mum kamɓe fof ɓe tawrimo hen min ko e laamu mum mbeftinani murtannaɓe kala ya gartaji paaruɗi e cosgol e keftingol landaji dawrugol yimɓe heewɓe cohli landaji mumen dawrugol walla pelle pine e ko nandi hen laamu ngu yuɓɓini golle ɗe fof ɓe ñaggi ñalngu nde suungoji ɗi mbaɗata nden dikkodiral ngal uddirama kodde wallidiɓe mon puɗɗori bakko mumen koye dowri ndi ɓe coori leydi ndi eɓe mbaɗa gural e gurel ɗo ɓe ngari fof yimɓe notoɓe ha keewa kodde fammini yimɓe ɓe eɓɓo mum dawrugol o limta caɗele ɓesgol leydi Mauritanie ɓurɗe mawnude kala saɗende nde o ƴefti o hollita feere nde o eɓɓi ngam safrude nde so gayni haalande makko o yowa jungo makko dow o eero tawtoraɓe ɓe bandiraɓe rendaɓe gendi nde ɓe ñaagui mon nde beddantuɗon mi carte mon ñande ñalngu sonngu ngu beele mboɗo wawa fiinude heɓɓojam ɗi e homnude podoje ɗe podanmi ɓesgu leydi Mauritanie ɗe kodde ina balli ɓesgu ngu koye nder mabɓe o wuuri ko yimɓe ɓe ñamata ko ɗum o ñamata ko kanko e mabɓe jiidata hirande e bottari kamɓe jaadata jamma e ñalawma ko ɗum saabi omo andi caɗele ɗeɓe nguuri ɗe omo andi kadi sababuji majji wadde omo andi holno ɗe cahorto ko ɗum saabi yimɓe ɓe ina keɗomo nde tawno kadi koddo fuɗɗima gollodade e mabɓe haaɓe puɗɗima yiide hen gartam eɓe jogii mum hoolare mawde kodde sakkitiri jillu mum ko wuro laamorgo ngo hono Nouakchott wuro ɓurgo mawnude e hewde yimɓe e leydi Mauritanie o adodiri e yimɓe ɓe ko pottiral to dingiral olympique ko dingiral ɓettetengal fof ɓurgal mawnude e dingiri wuro Nouakchott e gure leydi ndi fof noddanu ndu ɓangina jayna sara e leyti rendo ɗi fof kala dental noddanu ndu yettima ɗum yimɓe ɓe noori e keewal dingiral olympique ngal heewi ha yimɓe donki hayɗo dari alfinaɓe juɓɓudi lande ɓe compi naɓoka mawɗo bowal dingiral ngal ngam yimɓe ɓe dañani nadde nder ɓe mbawa yiide e nande ko kodde yiɗi yettinde ɓesgu ngu ko kodde naati dingiral ngal ina ɓorni dolokaji bakaji o dari e yeeso yimɓe ɓe kamɓe fof ɓe ummi ɓe dari ɓe goni foɓɓude kodde yowi juuɗe mum ɗiɗi ɗe fof dow yeeji cengde nayyi ɗi o wi ko mbiɗon yimɓe ɓe fof jaadini gotago ko ina ɓuura hojam yimɓe ɓe ina jaadina ina gulla gotago kodde woni jayde juuɗe mum ɗiɗi ɗe fof ngam yettudeɓe e bismadeɓe yoɓe ketto ko yiɗi haalandeɓe ko haalande kodde ɓurde tengtude ko gotago ɓesgu leydi Mauritanie o famminiɓe alay saago kaldigal waɗa kaldigal hakkude Mauritanie naaɓe ko kaldigal tawa kadi ko kaldigal pawingal e gonga ko ɗum tan wawi ittude cugge e sikkeji gonɗi hakkude leƴƴi leydi ɗi kodde siftini ko Mauritanie dañi ko weeɓani rendinde leƴƴi kewɗi e pine kewɗe e leydi gotiri ɗum ko ngaalu mawngu certugol leƴƴi e pine ina fonno wonande leydi Mauritanie ngartam mawɗam so wondi e nanodiral e ballodiral leñol fof ina foti wawde naftorade gongol ngol yimɓe ɓe gostodira pine e aadaji goto fof alɗitiro goɗɗo
wadde holliriɓe so heeɓi laamu gollal mum gadanal ko woɗɗotinde ɓe Mauritanie naaɓe fof jiide yumma e baaba moni kala tawa ina yiito hoore mum e leydi ndi kodda ina limta eɓɓoji mawɗi ɗi eɓɓi ngam yaltinde leydi ndi e caɗele ɗe woni ɗe yimɓe ɓe belti poɓɓi ñaaganima polgu laktugu ñande dikkodiral ngal uddere kodda waɗi eranko faade e wondiɓe mum o ñaagiɓe nde ɓe dartinta kala ko faa e ɓangingol landa maɓɓe o ɗaɓɓi e gooto e maɓɓe fof nde dettata e nokku mum so fini yaha to foti weddade ho weddo kartal mum e deejere arta galle mum fado jencudi sumungoji ɗi leydi Mauritanie fof dawri sumungo kodda e wallidiɓe mum bedduyi carte mumen law kamɓe fof nde ɓe ummiti biroji maɓɓe sumungo ɓe kawroyi ñiɓirde landa maɓɓe ɓe jooɗi eɓe ndewindo sumungoji ɗi gila biroji woore ɗi uddani ni tawi jangiyankoɓe ɓe fuɗɗima rokkuyde jiyande mumen e sumungoji ɗi won hen biroji ni eɓe gandi hol e ƴamoɓe lefol laamu ɓurɗo weldanede ɗon carte waktu 17 teri biroji woore ɗi fof udda limgol carte ɗe fuɗɗi hojomaji seeɗa pawi hen jencuɗi sumungoji ɗi fuɗɗi tellade biro gaynugo limde carte mum fof mawɗo biro ngo waɗa timtol mum o nodda jooɗaniɗo ɗon landaji ɓe ɓe ƴewto so tawi fof ina rewi lawol goto e mabɓe fof waɗa hen sifande mum gam settade ko tonga ko noon woniri moni e mabɓe kala nodda ñiɓirde landa mum humpita ɓen timtol wote ɗe e nokku mo woni o kodda ina jooɗi wondiɓe mum ina cari ɗum kamɓe fof darde mabɓe ina peŋi e naɓoka mawɗo ɓaggaɗo e gotal e ɓaale suudu yañi nduɓe goni e nder mum ndu yimɓe ina naata ina jalta téléphone ngaji ina kelga kabaruji ina gostodire yimɓe ɓe ina gondi e haljene mawde joye jo fof woda nodduɗo kala cindel kelnugel ceeɗɗo e notade o noto waɗa ɗum e dande towde beele kamɓe fof eɓe nanda ko on haalata ko noddowo innito haala inde mum e yettode mum wuro ngo woni e bureau wote ngo jooɗi haala limore windiɓe gon bureau heɓɓe hen weddade carte mumen o haala e heɓɓe wadde ɓe holno foti carte ndewi hen lawol o faccira holno ɗen carte peccori e dendagal ƴamoɓe lefol laamu ɓe kala nodduɗo so haali kawral carte ɗe kodda weddana e bureau ngo woni ngo wonnoɓe ɗon e salle ɓe fof gulla doole ɓe poɓɓa ɓe maɓɓodira nde waktu 10 jamma heedi ɓiɓɓe leydi ndi fof kuufi téléji ina paada jencude sumungoji ɗi ndemdi 10 teri kalfinaɗo jubbude e rewindu sumungoji o jooɗi e yeeso télé gam tottirde jencude sumungoji ɗi kalfinaɗo jubbude sumungoji o yetti min e laamu mum saabu golle mabɓe e dande mabɓe mantinide nde ɓe daari ha ko daña ho daña o yetti ardiɓe landaji dawrugol ƴamannoɓe lefol laamu ɓe o huccitini jettoro tengtuɗo keeriɗo faade ɓesgu leydi Mauritanie yimɓeɓe notima keewal moni kala nde fini nde heɓli ƴefti kartal mum keptinirgal e kartal mum cuɓorgal fay to bureau ngo foti wotoyde to yimɓeɓe gardi jubbude needi moni kala weddini kartal mum vidéo ɓooti galle mum jooɗi ina fata
addu ko waɗani haala cofka haala joɗaniɓe ƴamoɓe lefol laamu ɓe fof kawri sumgoji ɗi ndewi lawol guykaji mbaɗani doggi majjani inɗe jettoɗe beñcodirani sumgoji baaɗi ni rewde lawol meeɗa wadde leydi Mauritanie ɗum noon ko yettere Allah mawde e duwnade mo rewmi sababu kono min koye laamu mum ɓesgu Mauritanie fof ene ruttaɓe jettoru e golle mabɓe ɗe ɓe golli ha ɗiɗo sumgoji mbawi yuɓɓinede e jaam e deƴre kila dikkodiral ngal fuɗɗi ha ñande sumgoji nde hay caɗele gote teskaka kalfinaɗo sumgojo haali kewal Mauritanianaɓe e windirnoɓe e doggol suɓotoɓe lamɗo leydi mumen kewal ɓe dañani suɓade saabu gantuji keeriɗi kewal carte beddade kewal carte ɗe ndewani hen lawol e kewal carte dewɗe lawol ɗe carte dewɗe lawol ɗe godde heeɓi hen 56 piccal 69 e nder temedere o heeɓi 58,89%. ɓe o ƴamdanno lefol laamu ɓe fecci ko heddi ko kodde heeɓi ko ɓuri feccere e suɓiɓe ɓe wadde ko kanko jeeyi polgu ko kanko Mauritanianaɓe cuɓi ngam wonde gardiɗo leydi Mauritanie nden o kabaru belɗo yani wonnoɓe nder ñiɓirde kodde en ɓe fof gulli kamɓe fof ɓe casi kodde eɓe mabɓo e mum eɓe duwono ɗum yo jogoro jaam e nder leydi ndi fof wondiɓe kodde en jalti e laaɓi e diŋiri ngam hollirde weltare mumen ko min waɗi noddude kodde téléphone ngam duwnade ɗum e polgu mum labtungo o ñaguini ɗum yo jogoro jaam leydi ndi ɓe kodda foɗodirde lefol laamu ɓe fof jaaɓi polam goto mabɓe fof waɗi erago faade yimɓe mum noddi ɗumen e needi e deƴre ɓe ñaguini kodda e wondiɓe mum ne jogorto leydi ndi jaam kodda jaa fiila lefol laamu leydi Mauritanie lamɗo mo ɓesgu leydi Mauritanie suɓani hoore mum e potal tawi hay goto wawnani ɗumen hulɓinani ɗumen ete yenani ɗumen lamɗo kodde yetti ɓesgu Mauritanie fof o hollitiɓe polgu ngu wona polgu makko ko polgu Mauritanianaɓe fof lamɗo kodde noddi dendagal landaji lundu nde gartata tawta ɗum e eɓɓo mum ngam ɓamtare leydi ndi kamɓe fof ɓe nohi e noddagu makko goto fof hetti ɗo ɓuuri wawde ɗo kodde ina andi leydi Mauritanie ko leydi kewdi ngaaluji ete ko leydi mbemdi gollade kono alay saago ɓiɓɓe leydi ɓe tawtamo e eɓɓo ngo yiɗi sinude ngo beele golle ɗe ina newo lamɗo kodde suuɓi hoorejo jagorɗo laamu mum e ɗen balɗe jagorɗe goɗɗe ɗe cuuɓa e kuccane golle heɓɓo adango ngo lamɗo kodde yiɗi sinude ko ngotagu ɓesgu Mauritanie so ngotagu ala gowodiral e cuusodiral wodata sago hoolare dañe yimɓe ɓe fof ina gandi ɓesgu leydi Mauritanie ina wondi e uure ɓoyde uure nde ko moɓɓinde kono nde sellani nder o koko ñawi ha boni ko ɗum woni ko ñamtata e yimɓe ɓe ko haalayal seeɗa ina wawi jibinde fitina mawɗo ko nden uure kodde yiɗi safrude ha sella ko adi nde mo huccana goɗɗum hay ɓiɗɗo Mauritanianajo goto humpaka
dillere noddirte noon ɗo événement 89 addani nde dillere innirede noon ko sabu nde wonno koye hitande 1999 1999 walla kam ko nden nde fuɗɗi dillere nde duumima duuɓi 3 ha 4 événement 89 ko eɓɓu ngu laamu leydi Mauritanie jooɗinongo e jappere on saaha kamɓe wallidiɓe mumen eɓɓuno tawi fandare mabɓe ko yinnode momtude ɓaleɓe e leydi Mauritanie bonandeji kewɗi mbaɗama e nden ɗon dillere wargoji cogɗe lebte bonde teddgol jawɗele e koyere mo wawa haalede ɓiɓɓe leydi hewɓe jaltina leydi mumen ha hande won hen ɓe gartani Mauritanie hewɓe ha joni ngoni ko mooliɓe e leyɗele catiɗe leydi mumen ɓen wonnoɓe ɗin bonandeji hewɓe hen ina guuri ina celli ete ko wellitiɓe ina jaaha haajuji mumen ñande foof eɓe kawra e ɓen warananoɓe koreji mumen eɓe kawra e ɓeɓe lebtirno juuɗe mabɓe eɓe jiyaɓe ɓe tettuno jawɗele mumen e ko nandi hen ko on gooru addani ɓiɓɓe leydi ndi hulodirde rentodirde ngam safrude ndeɗo ñawande lamɗo kodda darni ñawirde heerinde o innirinde beldigal e dow gonga ñawoɓe mawɓe nunɗuɓe toɗɗa yo ɗow ñawoje ɗe kala tumanoɗo bonande jebbilina ñawirde nde ñawirde nde waɗi loskoji mum e golle ɗe foti wadde ɗe foof ko adi ñawoje ɗe ina fuɗɗo ñawoje ɗe uddita ñawirde nde yuɓɓini ñalɗi ñawateɗi tumɗo e tumaɗo moni kala heeɓi noddandu mum kabaruji ɗi foof cagta e jaynirde leydi ndi no didori noon radio ji téléji jayndeji kelle internet leyti renduɗi cariɗe e dingere mumen ñawoje ɗe puɗɗi ñawoje ɗe foof mbaɗa koye peñcu e téléji e radio ji leydi ndi ɗum haɗani yimɓeɓe arde to ñawirde to ngam tawtorede ɗe ñawoje parunoɗe e duuɓi limtinɗe yimɓeɓe ngari e keewal ɓe gardi e teddungal e niiti ñawoje ɗe foof ko ñawore ɗeyyaru ɓuuri hen jiiɓade ɗeyyaru ko commandant militaire wonno e hitande événement 89 omo tuuma bonandeji kewɗi ene wiya o wari koninkoɓe ɓaleɓe hewɓe e on saaha woɗɓe ina tuumimo lebte bonɗe ɗe o lebtino ɗumen jiidani ɓe o heptino jawɗele mumen e goɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe bonɗe ɗe nokku yiɗa nande yimɓe hewɓe ina keppuno ñawore ɗeyyaru ko ɗum saabi ñande o ñawate nde jamanu kewɗo notima ñande hen ñawirde nde heewi yimɓe ha yimɓeɓe donki hayɗo daari laabi cariɗi ɗi foof udda otoji kaɗa rewde ɗon haade felɓodiral wadde ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo karten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten jokki hen ñawore ɗayyaru nde e ñawoje goɗɗe ɗe hani garen e wortorde deftere nde ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi